wuro ngono mi ɓuri wadɗo yaay wallahi yaay ama gañaade Aujourd'hui ici. Aujourd'hui ni Qu'est-ce que tu fais ici? Hein? Qu'est-ce que tu fais là? mi ada on jooɗir tan C'est pas dans tes habitudes à cette heure-ci là. En plus, tu es triste comme ça. waɗantirisde won kew tan a wawa ɗum famɗa ka debbo min ka gorko ma faam ɗum Dis-moi qu'est-ce qui se passe. a jooɗono wal a daro Dis-moi ce qui se passe seulement. aɗen kew yaay a oɗo affaire bone ko jooro wadde aduna o a faami a woy bogor yiyata haɓanno e makko a faami de o wiyete Saliou après noon o fii yer ano fiinde yer aɗa mi joyi haqqille yer ar miijini yer min mbaɗi association pour habde makko Attends. est ce que a faami Attends. Ce que tu expliques là, tu as mélangé tout. Répète-moi ce que tu as expliqué. mbimi a bogor nen ɗon jool joom noppi ɗiɗi e yita e guirɗiɗi wallahi o jaggi yer o fii ɗum a faami no fiinde yer minen min jooɗi min miije minen copain am alus goɗɗo a faami joni noon min mbaɗi association pour min mbaɗ vengé min mbaɗi vengé noon yerliddimo laabi ɗiɗi a faami joni noon o yaaɓo o hawre alseen o wi alseen mo war ɗum après noon min mbiɗen so wari alseen miire war heen noon jiɗim noon ɓayna a jogui connaissance a jogui haalis jaa procureur walla oɗo général o kalda e mo gillaw haɗa affaire o ɓurtuji juuɗe a faami yaay ɗum ɗo de ko non sa yar jam ɓuuɓɗam koɗe ɓuuɓ koko seltiti ala ni ɓuuɓi ko ɗum ɗo ko seeɗa heddi hen tan ko a mbaɗam moƴƴo mbiɗa andi koye nangue yimmiɗa ɗum addama ndiyam tan jara ay kaw bisimilla joni ko adduma addi kam komi beltido e ma sabu an ka kawirade mo ganduɗa wona hasido kawam baba galle ko hasido allah no seeɗi wuro ngo fof nana wiyen noon sabu min ala ko mbaɗmi hakkundema e buuɓe gila nde o ari o wi ŋetten o ittat dewgal hakkundema e buuɓe julde no waɗi noon an noon woni min woni buubel fof min mbi an ka neɗɗo moƴƴo sabu a meeɗa min faaɗani ɗo galle ma ɗo aɗa rokka min ñamde aɗa rokka min yarde aɗa kamɓe somin jeehi dahar soɓe mbaɗi kastari ɓe guittanta amen bottari ɓe noddata amen min joorata tan hamin jiiya bottari rottama mi wiya buubel ɓe rotti bottari jehen ñamani sahaaji ni min tinata haɓe ñama ɓe haɓe para mbi ala min tinano no gonnoon ɗo min tinano taw aɓe tini mi faami yar an koye wonki amen min mbanma min e buubel fof amin jinma amin korsinma kala ko kalɗa ko ɗum min jiiɗi kala ko mbiɗa yomin woppu min goppat kono kanko min sinno ko sagam tawanno ko maayi boyi sinno ko sagam tawanno ko maayi par ce que kanko o moƴƴani o yiɗani min a jarama allah no seeɗi o yiɗani min jarama haalama tumami tan ko ya juut balde moƴƴa battanne allah ara waɗan ma kawra hen ko jiɗɗa ay min mi wawa an jama mais min ka baɗam kono noon ayno bonnirta ɗo inde baba galle ni min wonto bonnuɗa indam yera wonto jaaɗa mbiɗa min mi wona ceerno komi ceerno rewɓe mbiɗa nanna rewɓe jananɓe ɓe cuuɗi mbiɗa wonta e mum teeɗa andi ɗum ala yam sa wondi a wahi hakkude ma e allah aɗa andi ɗum ala yam min wuro ngo fof ɗum haalata te aɗa andi sin wona mbiɗa horsinma haalde ko wayi noon sinno wona no mbiɗa horsinma aɗa andi galle o kam wona ɗo gonata sabu ko liggotomi ceernago ko aɗa andi kam ko ɗum ñammintumami ano buubel ɗum jarnam men hen dañi toon koltu hen cuurmi en hon cuurum hooram hen cuurum ɓesgam hen cuurum joom cuutam woni min mi siftoraki to kaal a wawata siftorde ɗum fo e waade noon min mboɗo bonna indema min bonni indema koye wuuro hede wonta jaaɗa e wuuro he nanɗa ɗum kadi aɗa andi ko kalɗa ko an mbiɗa komi coolu
on darɗa mbiɗa est ce que ka Oumar est ce que wona cuuɗo mbiɗa komi cuuɗo mbiɗa komi ceernakalam laaɓani mbiɗa ɗum nanna rewɓe janamɓe e nder cuuɗi mbiɗa wonda e mumen won hen sernaɓe mbimi de won hen sernaɓe wona ande won hen sernaɓe gona ceerno ɓe naggat rewɓe janana mbiya ɗum armi lotma soɓe nannimama e suudu ɓe mbima e so jomum boori tan ɓe mbi ɓe gonda e muɗum won hen sernaɓe mbimi koɓe gona sernaɓe wéré wona wéré koɓe fo wona ko won hen sernaɓe mi faami eyyi won hen kalɗo kam min gami nani ɗum min nani ɗum yimɓeɓe penata nani ka kangaɗo mo ganduɗa ñohowo min meɗande kangaɗa ñohowo way kono mumo ñohowo ni aɗa ñoho a faami kadi an dokkuɗa respecté ko buuɓel dokkuɗa respecté ko buuɓel babagal noon paama koko arata ɗo so ari en joddoto sa yiiɗi wadde ko welimi ko so haali jaɓanmo ko haalata ko so haali jaɓanmo ɗum saabu konngol jinnaɗo yettere ko eey komi jinnaɗo ma yinma mbiɗa horsinma kono noon so haalata ko feewi so tawi noon o haali o salima min kala ko yiiɗi wadde yo wat mi ala toma mi ala gama aɗa faami kala nde o haalanma caliɗa kala ko yiiɗi wadde yo wat mi haɗatamo mi wajatakamo mi narta hen wayrami kono busap mbay ulunni a faami mbiɗa horsinma mi yiiɗa ko mettuma kono noon aɗa metti yidde an aɗa metti teddinde saabu kangaɗo wonta naafiki kangaɗo wonta puy kangaɗo yo won kangaɗo tan yimɓe ganduɗa kangaɗo kono hande mbiyaka kangaɗo janggo ƴoƴa yo kono ma buuɓe minen kala komin donkanma komin jinnaɓe ma kala komin donkanma ƴe buuɓel so ari tan so jaggui nofuru ma wiyata katta leeƴa ɗum fayi on jikko poɗɗa woppude yero ko amour yo e feccuru ɗum poɗɗa tan ko woppude ɗum a jaɓi meeɗa min laawol gotol men ben bonnude inde ma laawol gotol mbiyen mi haalde tan mbimi kaw Oumar e te ɗum mi wiyani a wona ceerno mbimi tan kaw Oumar ko bandi Si je comprends bien, tu as dit que l'autre là, je ne sais pas, Saliou, il veut te battre. Hey. Il n'a qu'à te battre. Te battre, te commencer par ta tête là jusqu'au pied. Il te bat toute la journée. Il te frappe, il te frotte, il te fouette, il te fait n'importe quoi jusqu'à ce que tu deviennes normal. Normal. Si tu avais du travail là, tu n'allais pas te battre avec tes gens. Tu allais te battre avec la vie pour trouver quelque chose. mi an kalam ko yaay walla wonti gonno ya ami manda haɗum gañirɗa ham holɗum woni am sara holɗum woni am ana jimna ɓingue ma ha fana mbaya ɗum anjini yara won yummam ni ana wona yummam walla wona yummam Je te déteste pas de. C'est ton habitude. C'est ton habitude qui est mauvais. Habitude ni jo min sommayino sommayi ma jibin gongol jibinta wadano o toppiromi mbaɗani wayo Je vais avoir jusqu'à 50 enfants même si tu meurs toi, si tu meurs aujourd'hui. Je vais avoir jusqu'à 50. Mais tu ne vas pas mourir. C'est Dieu qui va te tuer. C'est pas moi qui va te tuer. Je veux seulement... Écoute, tu sais ton problème c'est quoi? Ce que les gens te disent qu'ils vont te tuer dans la rue ou je ne sais pas, ils vont te battre. Quand tu parles avec tes parents, il faut faire doucement. Il faut être poli aussi. Tu es très impoli. Quand la parent ñammin mar ñammin ta mar mbiya parle doucement ñamminani mar ñammin mar ƴewa. Tu m'as bien parlé. En somme dañi ha ñanañi do mbima bi ya roka wuññer mbiɗa rokka mi huwata wal mi fenni mi ñaga him celɗa jo noon kadi joyo wiwam dañi probléme min mbeɗen nawe lahar kadi celɗa walludem mbiya an jinnim ana wona yummam walla wona yummam. Si je vois Salif, je vais lui donner beaucoup d'argent. Il va te frapper très bien. Il va même te tuer. Je vais lui dire de te faire. haalde bayam ferma. Je m'en fous de ça. walla mom haalde bayam kan waɗɗum ni o fo noon da debbo taw ɓale seeɗa waɗe ɓese ɓawde ana wona yummam Tu ne changes même pas d'avis. kono ɗaran sa yi Côte d'Ivoire taw ɓe diftoma to janomi ko galle nen kajjato jong tan mbimɓe yomi ndento kaw Oumar wona ceerno no fewi on wari hen gueɗe bandiyagal te ɗum ni wona bonnude inde gonnomi koye fammindeɓe ɓe paama wona ɗum mbiyami ka kangaɗo ɗayɗo ka kangaɗo acci wiidemi kangaɗo kangaɗo kay ƴatan ko lawol gotol men mi wiide ka caga
neɗɗo ne wiya kaw mum ko bandi neɗɗo wiya kaw mum ko caga neɗɗo wiya lawol gotol men mi wi goo komi jinnaɗo ma ɗiɗi komi ceerno hokkam teddugal ha ɗum neɗɗo wiyata noon neɗɗo ha teyaɗo an ɓuurma hanguede ala min wawi wade fof mbiɗa ñammin joom suudam mbiɗa ñammin ɓiɓɓam mbiɗa ñammin ma mbiɗa ñammin debbo ma an hay ɗum a watta sowona aɗa jogui sawru ma to fiya debbo ma neɗɗo wawi neɗɗo hayso hanga fof so lelimo jamma yo ɗano sa lelimo jamma ɗano wallahi ko lawol gotol gueɗel gorel noon saɗa yiiɗi mi welto so babagal alli kala ko haalama jaab a faami so tawi a jaɓani kala ko yon waɗa min mi yadat hen ok aɗa wawi yaade merci ya wuur ko juuti yimɓe bi mbawi bunde min lawol gotol mo kalmi tan ɓe gaari aduma mbiyama woni indema te min ko lawol gotol tan min lawol gotol waɗade foof lawol gotol tan min mi bunnude indema ɓe gaari ha do ɓe min de mi lawol gotol waɗade foof yero min tan neɗɗo andire ko haali andar haala ka yantoyde min wallahi kawo man min mi yalte futankoɓe min meeɗa andude alde futankoɓe jaltayma min meeɗa andude min ko lawol goto tan bin bonnumi indema goto te ay ɗum ni ko seeɗa kalmi seeɗa kalmi seeɗa woni foof an mairie jeygol legal haleɓe mi yalte legal haleɓe naaɓe haleɓe naaɓe wonta yaade toon funeɓe naaɓe joni ko funeɓe tan jahan yirlaɓe e legal to en Allah wanja ha sebbe en bolle puuɗi inde ɗum wayi gonno bonni ndamni ka baɗam mbiɗo horsinma anani jaggirmami tini jaggiram noon teddiniram noon an buubel tan teddinɗa buubel tan cikkuɗa ko neɗɗo buubel noon wona neɗɗo wona bandum mojjito paɗam nde gonni fani paɗemani to goppuɗa ɓe mbawi gonnude inde probléme aɗa heewi probléme aɗa heewi caɗele ɓe mbi min gonni inde ma e lawol gorol ɓen mi haalde ɗum yoɗon heewi probléme billahi li seeɗa heewi probléme ma noon an ko buubel tawayre ko minen noon mamin deglu so Allah jaaɓi sa yidire baba galle ma haalane ko laaɓi ma anda yontaka a wona jontaɗo a wona ko mbiyatnoma a wona kaga an a meeɗa yontede